بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: اثنان، باب طريق الحكم وصفته، وفيه ثلاثة ضوابط. الضابط الأول: الطريق إلى إثبات الحكم أن يقر المدعى عليه بالحق فيلزم به، فإن أبى طولب المدعي بالبينة. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo ka. Yo Allah jokki en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴetta en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗo on no jokki mo soggande en fii ñaawoore nden. O addi ngal dambugal ɗo fii laawol ko honno ñaawirtee. Ɗen anndi o yewtino en wonde shartiiji fii yo goɗɗo wonu ñaawoowo. O yewtuno en wonde bee shartiiji 10 timma e makko. O yewtuno en ko on tigi wona e julɗo, go'o, hellifaaɗo, ɗiɗo, marɗo hakkil, tato, gorko, nayo, dimo, njowo, nunɗuɗo, njeego, nanoowo, njeɗɗo, yi'oowo, njeetato, wowloowo, njeenayo, annduɗo ko ñaawirtee kon, 10. Ɗiɗo 10 no woodi yeddondiraaɗi ton seeɗa, no woodi fottaaɗi e muuɗum e yewtuɗo ɗum no laɓɓinde. O yewti en kadi wonde o ñaawoowo no jogii neediiji ɗi o haani ne'orde. O yewtuno en wonde ñaawoowo on ko yo wonu jon dooleejo, kono hara naa violentjo, naa gollitiroowo doole mum ɗen, kono hara himo jogii mirin. Yo wonu newiiɗo, kono naa o lowɗo. Yo wonu muññiiɗo. Yo waɗu doy e ñaawoore makko nden, o ndaarira doy, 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 hara o hawjaali naa bigi baga. Yo wonu ƴoƴuɗo, annduɗo piiji ɗin, ta ɓe janfo mo, ɓe waɗa mo kalabanteyaagal. Yo wonu nefiniiɗo piiji ɗin, tawa naa jaɓoowo ngeenaari, naa waɗoowo piiji ñidduɗi. Yo wonu hara himo anndi ɓe attinooɓe mo ñaawude, juge ɓe attinooɓe mo ɓen, himo anndi ko honno ɓen ñaawirnoo, o ɓay no winnda, o ndaara procès ji ɓen ɗin no ɓe gerdunoo non. Ɗon non o yewtuno en ɗum. O yewti en no woodi waqutuuji, fewndooji, ñaawoowo on naa yo ñaawo fewndo ɗon. Ko waɗi, so o ñaawi fewndo ɗon, o faljay ka ñaawoore, sabu haray fewndo haqqille makko ɗen deeƴa. Ɗum woni fewndo ka o seytini haa wota o ñaawo fewndo ɗon. Fewndo ka o ɓitti, o ɓittori, imma yaagol hurgo tosooko, maa hurgo njano, maa himo haari haa himo ɓetii, feƴƴintini, himo ñaami lutti bee o looƴito, maa himo weelaa haa feƴƴiti, maa himo ɗonɗaa haa aanide hoore makko, maa himo jogii annde maa paare, annde hulɓiniinde, haqqille makko ɗen fof ko toon woni. On ɓeyngu makko no naati opération, maa ɓiɗɗo makko, maa fewndo ɗon o golli haa o haaɓi, haqqille ɗe ronki, maa himo fewndo ɗon ko himo jogii ngaameelo, ɓanndu makko ndun softaa fewndo ɗon, maa himo ŋoŋi, maa jaangol ngol no ɗuuɗi, no tampini mo haa feƴƴiti, maa nguleendi no tampini mo haa feƴƴiti. Ko ɗum ɗo, si tawii ɗum ɗo no e makko, fewndo ɗon, wota o ñaawo fewndo ɗon. Si tawii o ñaawi fewndo ɗon, o ñaawiray hawjere, o yanoyay e faljere. Fewndo ka o seytini haa feƴƴiti ɗon, ka o welti haa feƴƴiti ɗon, ka o maapi fii hurgo, woni ko njano, woni ko tosooko, ka o weela haa o aanide e hoore makko, maa o ɗonɗa haa feƴƴiti, Ma o haari haa lutti ɓe o tuutu. Ma tawi fen ɗon ngaamele no e makko. Ko ɗon ɗon ma si mo ŋoŋi, ma no wuli haa feƴƴiti, ma no ɓuuɓi haa feƴƴiti, hara yo habbo ɗon taw. Yo wi on dossier ji ɗi wallire taw fewndo ɗo mi wona en forme. Ɓay ko ɗaɓɓa kon, ko yo yurno haa o yi'a goonga kan, o prononça goonga kan. O wowla ko woni haqiiqa kon. Wonde haray no jilɓi haa no metti anndude ko hombo jogii goonga. Si feƴƴii ɗon, o wi'i hannde dambugal ɗimmal ngal ɗo, laawol ko honno ñaawirtee e sifa ñaawoore nden. O wi'i wa fihi thalathatu dawabit, tongirɗe tati no ɗo. Ad-dabitul awwal, tongirde aranere nden, at-tariqu ila ithbatil hukmi, laawol fii tabintinnugol ñaawoore nden. Ko honɗum woni aranun ɗum? An yuqirra al mudda'a alayhi bil haqqi, ko nde wullitaaɗo e hoore mum on, nde o qirroto, wi'aaɗo ko kañum waɗi on, o inna hii ko goonga nani. On tumati fa yulzamu bihi, o waɗɗine on goonga ɗon. Haray ñaawaama e hoore makko ko o wi'i kon ko kanko waɗi. Haray woni ko kanko waɗi, tabiti e hoore makko. Maa ko kanko ƴetti, maa ko kanko bonni. Ɗum ɗon haray ko o wi'i ko kanko faggiti kon, ɓay neɗɗo kansataa hoore mum. Ɗum ɗon haray o waɗɗinte ɗum ɗon, haray ɗum ɗon jokkii mo, o jokkitirte ɗum ɗon, haray tabiti e hoore makko. Ko ɗum waɗi ko wulliti ɗon taw lanndete. O lannde, ihi, wiɗa honɗum? Haray si daw bimbi subaka yaha ka sonna, si o qirritike zina on, si o qirritike, waɗa o rajimaama. Eɗen anndi Maïs o qirritino, Nelaaɗo o rajimii mo. Ghamidiyya, oya sonnaajo kadi jeyaaɗo e Bani Ghamid, Ghamidiyya, Ghamida. On kadi qirritino, Nelaaɗo waɗi mo rajmu. Idan qirritagol ngol, ɗum ɗon haray ko ɗum woni tun. Si tawi non o qirritaaki, o yeddi, haray wullitiiɗo on ko yo lannde ko honɗum woni dalil maaɗa wonde o no waɗu ma huunde kaari, ma no jogani ma huunde kaari. Dalil ɗum ɗo ko o Wa'il ibn Hujrin o wi'i, "Ja'a rajulun min Hadramawt." Gorko ariino iwi e saare no wi'e Hadramawt. Hadramawt, ɗum ko saare ɗimmere nden e Yaman. "Wa rajulun min Kinda." E leñol, e gorko goo jeyaaɗo e Banu Kinda. Kinda ko leñol ɓooyungol, anndaangol. Ɓe ari ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, ɓe ari ka Nelaaɗo. Ɓay ɓe hewti, fa qala Hadramiyyu, iwɗo Hadramawtu on, o wi'i, "Ya Rasulallah, ko e Nulaaɗo Allah, inna hadha qad ghalabani ala ardin li kanat li abi." O Banu Kindaajo o, o Kindiijo, o foolii lan e hoore leydi an, o jattii lan leydi an, ko ben an jeynoo leydi ndin. Mi roni ben an leydi ndin, kono o jattii ndi. Mo golla ɗon, kono ko min jeyi leydi ndin. Fa qala al Kindiyu, Kindiyankeejo o wi'i, "Hiya ardi fi yadi azra'uha laysa lahu haqq, laysa lahu haqqun." Yani fiha. Kindiyankeejo wi'i, "Hey Nelaaɗo, ndin ko leydi an min. Ko e junngo an ndi woni kadi. Miɗo remude e mayri. O maraa haqqe e mayri fes." Na goonga makko. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lil Hadrami, Nelaaɗo maakani Hadramiyankeejo on, wullitiiɗo on, o maaki, "Alaka bayyinatu, enen hiɗa mari seede wonde leydi ndin ko an jeyi ndi? Oɗa no gollude ɗon, kono wonaa kanko jeyi, ko an jeyi." Qala, Hadramiyankeejo on wi'i, "La, oye, mi maraa seede." Qala, Nelaaɗo maakani mo, "Falaka yaminuhu, haray ko woodan ma jooni ko woondoore makko nden." Kanko Kindiyankeejo on ko yo woondane, an Hadramiyankeejo on, a wullitiiɗo on. Jooni ko marɗa, ko woondingol mo, kanko wullitaaɗo e hoore mum on, ɓay o qirritaaki. Qala, o wi'i kanko Hadramiyankeejo on, "Ya Rasulallah, ko an yo Nulaaɗo Allah, inna rajula fajirun, o ko neɗɗo bonɗo ni. La yubali, o haccitaaka, ala ma halafa alayhi, ko o woondi kon e hoore mum." Woondugol fenaande, ɗum no waani mo yargol ndiyam. Wa laysa yatawarra min shay'in, o rentaaki hay fus, huunde ko aami alaa. Huunde ko o nefini alaa, o mo yiyata. Ko ɗum waɗi, min ko o wondata ɗum, mi konta ɗum hay huunde. Ta konti, a ƴettu ɗum an kadi. Fa qala, Laaɗo maaki, hey, laysa laka minhu illa dhalik. A mara e makko sina ɗum. Ɓay a mara seedeɓe. A mara hujja. An a wi ko an jeyi. Kanko o wi ko kanko jeyi. Ɗo no fota. Jooni, ko marɗa ko yo wondu. So wondi, hay ɗum leydi ndi ko e junngo makko woni. Ɓeyni wadul yadi yadullu al milkiya. Si tawi goɗɗo huunde no e junngo makko, no holli wonde ko kanko jeyi. Haa tabita wonde ko goɗɗo jeyi. O wi fantalaga li yahlifa. Gorko on fokkiti wonugol kisan, kindiyankeejo on. Kindiyankeejo, a sikkay ko yette soojo o, o fokkiti kisan wonugol. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma adbara, Laaɗo maaki ɓay o hucci, hein? O wi, "Ama la in halafa ala malihi li ya'kulahu zulman," amma si o wondi e hoore jawdi oɗa ndi, fii yo ñaamude e hoore tooñe, "la yalqayanna Allaha wa huwa anhu mu'ridun." O hawroya e Allah ñande darngal, taw Allah no ɗuuri mo, taw Allah faalaaka mo fes, Allah hay ndaarata mo. Tele o wondi, o wondi, o hendi leydi ndi. Ɗum ɗo, ko ɗum ɗo woni règle o. Si tawi wullitiiɗo on mara seedeeɓe, haray ko yo wondi wullitaaɗo e hoore mum on, yo on ɗon wondan mo. Fa in ajaza, si o ronki, tulibal mudda alayhi bil yamin, si tawi wullitiiɗo on ronki addugol seede, haray ko yo wullitaaɗo e hoore mum on ɗaɓɓire yo wondu. No addirɗen noon naane ka hadis. Ari kadi hadis mo Abdullah ibn Mas'ud filli, wonda sallallahu alaihi wasallam ma kanno wullitiiɗo on, o wi, "Shahidaka aw yaminuhu," seedeeɓe ma ɗiɗo addaaɓe. Sina ɗum wondoore makko nden, kanko mo wullita e hoore mum on. Sa heɓi seedeeɓe ɗiɗo, ɓe seeditanike ma, ko aray a hetti goonga. Sina ɗum, alaa ko wawɗen sina wullitaaɗo e hoore mum inne yo wondu. So wondi aray gasu. Fa in aba, si tawi noon wullitaaɗo e hoore mum kañum kadi salike wondugol. Innama jooni awa wondu, ɓay wullitiiɗo mara seedeeɓe. O inna, "O emi wondata dey, kono noon min mi, na min waɗi." A wondata kono na an waɗi. Mi wakkilaaki wondugol. Kono min memaali de, min memiraali ngo junngo an ɗo o. Ay, a memiri koyngal ngal no gasa. Kono haɗi wonda. Si tawi o salike wondugol, hukima alayhi bin nukuli, ñaawe e hoore makko wonde o salike wondugol. O huli. Si tawi o huli, wa ulzima bil hukmi, o waɗɗine ñaawoore nden. Awa wi'e jooni ɓay a tun a salike wondugol, jooni ko an ƴetti. Ñaawaama, winde ɗon jooni kaari. Wullitino e hoore kaari, wonde himo ƴettani mo huunde kaari. Men landike kanko wullitiiɗo on seedeeɓe, o mara seedeeɓe. Men inni wullitaaɗo e hoore mum on yo wondu, o wakkilaaki wondugol, o jaɓaali wondugol. Awa men ñaawi wonde wullitiiɗo on ko wulliti on ko goonga makko. Men jonitiimo goonga. Haray ko ɗum ɗon, sabu, daliji ɗin ko ɗum ɗo holli wonde si on tigi o aami wondugol, kanko wullitaaɗo e hoore makko on, konko o huli wondugol ɗon, ɗum ɗon foygintinni kanko poids makko on. Waɗi wullitiiɗo on poids mum on pesike. Anndi jooni sa waɗi ɗo kilo, a waɗi ɗo kilo. Si a ɓeydu e hoore goɗɗo e majji, o ɓuray oya. Sa ɗuytu goɗɗo e majji, hara oya ɓuri kadi. Ɗo jooni ari kamɓe ɗon mo ɓe no jogi kilo. Oya wi ko an waɗimmi. Oya wi min mi waɗaama. Ɗon no fota. Jooni noon, ɓay oɗa, o inni jooni awa addu seede ko sembinta konngol ma ngol, o heɓaali. O wi'a win an kadi wondu, sa wondi sembini konngol ma ngol. O wondaali. Hulugol mo wondugol ngol ɗuyti poids makko on, haray ɗum ɗon jiccini konngol wullitiiɗo on, ko ɗum wasi o hetta e goonga. Ad-dabitu ath-thani. Taban ɗo, No woodi woɓɓe wiiɓe, fii oya woodaali wullitaaɗo e hoore mum on, ɗum ɗon tun ñaawataake e hoore makko. Woni no woodi woɓɓe goo, ɓe jaɓataa woondugol few. Ɓe teddini hoore maɓɓe sabu woondugol. Ɓe wi'a, "Min, non, min sabu ɗum, mi wondataa sabu ɗum few. Haray miɗo wakkili ko boni ko fof, kono mi wakkilaaki woondugol." Hara le ko goonga maɓɓe. Ɓe inni ɗo yiltitete e wullitiiɗo on, inni an kadi wondi. O woonda. Si o wondi, jooni woondoore makko nden e wullitande makko nden, ɗum ɗon ɓuri oɗa tawi o saliki kadi woondugol. Gose ngoɗa ara jiccini few. Ani wullitande nden, nani goɗɗo o argol taw o inna kaari no waɗi mi huunde kaari, ma no jogani mi huunde kaari. Ɗum ɗon tun ko, yani, holli wonde woodi ko waɗi. Addi doute. So o wondi o watti hoore ɗon, o yaɗa aami kañum wondugol, holli wonde kanko ko wullitugol ko goonga, kanko jogii goonga. Idan woɓɓe inni ko be o wonda, woɓɓe inni oɗa salagol wondugol ngol tun holli wonde o fenay. Haray ñaawete hoore makko. Kono wondintinnugol e wullitiiɗo on no jogii maana. Kono ɗo wona qaida wunnuɗo. E ndaarete mulabasat, wano Ibnu Qayyim o wiiri non. Hadisaaji goo no holli wonde o wondintinnete. Hadisaaji goo no holli o wondintinnataake. Fii hiɓɓindirgol ɗi, e ndaara e alhaali on, o wullitaaɗo e hoore mum. Si en ndaari en tawi o no waawi wa yette soojo tigi tigi. Alhaali on no holli wonde o fenay. Ko ɗum haɗi o wonda. Ɗo o hutitaama. Hato jinaayi ɗe wondintinna wullitiiɗo on. Si ndaaraama tawaama maandeeji ɗi no holli wonde o, ene o wullitaaɗo e hoore mum o, ko goonga makko. O jaɓaali wondugol koy, kono ko sabu teddingol hoore makko, ko ɗum haɗi o ko neɗɗo hoolaaɗo, anndaaɗo. Ɗo en ñaawataa wonde ko kanko bonni haa wullitiiɗo on wonda. Ko ɗo woni hawtugol hakkunde daliji ɗin hara no laaɓa haa moƴƴi. Ko alhaali on ɗon ndaarete, teeren on. Ad-dabitu thani, tonngirde ɗimmere nden, yahlifu shahidu fi mawdi'ayni, tawaaɗo huunde, yi'i seediinde, yi'i nde, no wonda, kono ko nokkeeli ɗiɗi petti. Si naa ɗum seediiɗo ko inni tun, min mi yi'i, maa miɗo tawa haa waɗi. Kono o wonda o watta hoore ɗon, ko nokkeeli ɗiɗi. Aranun ɗum, fi shahadati ahli dhimmati fil wasiyati. Yimɓe aadiiji ɓen ka wasiye, ɓee ɗon si ɓe arii ɓe wowli wasiye on, ɓe inni ko ɗum o wasii men, meɗen tawano ko ɗum o yeetii men, ɓe wonda ɓe watta hoore ɗon. Honɗum woni maanaa ɗum? Maanaa muuɗum jooni, njulaaɓe immo ɗo. Njulaajo julɗo immo yaada ɗo e njulaaɓe chrétien ɓe, ma juif ɓe. Ɓe yaha ɗo Hong Kong ma Siin. Julɗo on nawnoya. Nawnaare o taƴo ndikkugol. O annda ene o artata. O inna jooni, onon ɗo en kafa diina, ko onon ɗo, Allah tawni kam mi woni e mayde ɗo. Nde nawna ɗo nde accata lan. Jooni lan faala wasiyaade on, yeetan ɗon mi ɓeynguure an nden. So on hooti, on yeetoto ɓe wonde haray jawdi ko mi addorno ɗo kon taw ko 30 000 dollars mi addorno, on nattanana ɗi haa jooni ton ɓe ɗi. Yeetoɗon ɓe haray yo ɓe ittu e jawdi an ndin ɓe mahanan mi juulirde. Yo ɓe ittu e jawdi an ndin ɓe jonna e alyatimaaɓe kaari en haa saaba kaari. O wasiyo ɗum haa o gayna. Si ɓe ari, jooni o maayi, o wattinaama toon, ma keesowal ngal artiraama. Ɓen ɗon e chrétien ɓe, ɓe ara ka ɓeynguure nden, fof mooɓondira. Ɓe inna ko menen e kaari yaaduno, menen koye juuɗe amen o ɓuuɓi, ko juuɗe amen o maayi. No woodi ko wasinoo men. E taho o wiino mbuuɗi ko naɓori kon ko 30 000 dollars e hino ɗi ɗo. O wiino men addude haa men jonna o. O wiino kadi ko yo mahan mo juulirde. O wiino ko yo ƴettu, masalan, 2000 dollars jonnano mo miskinɓe e alyatimaaɓe kaari en. Ko ɗum ɗo o yeetinoo men ado mayde. E ina awa woonde. Honto woondinten ɓe? Ko moƴƴi ko ɓe woondinoye ka ɓe teddini toon ka églisiru maɓɓe. Yahen toon, ɓe yaha ka papuuru maɓɓe ndu jooɗotoo ɗon, maa ka peerjo maɓɓe on jooɗotoo ɗon, ka ɓe ɓuri teddinde ɗon ɗo. Ɓe woonda ɗo, ɓe woondiri no ɓe woondirta o kamɓe, woondooje maɓɓe ɗen, awa ko ɗum ɗo o yewtunoo men, men fena, men ɗuyta, men ɓeyda. Sabu Allah subhanahu wa ta'ala ko o wi, "Ya ayyuha alladhina amanu shahadatu baynikum idha hadara ahadakumul mawtu hina alwasiyati ithnani dhawa adlin minkum aw akharani min ghayrikum in antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul mawti." On aya no haa ka o gasoyno. Ɗo, ɓee ɗo ɓe woondinte fii kala ɓe tawa. Sinaa ɗum seede woondintaake, o wi'ay tun min miɗo tawano haa waɗi. Kono ɗo, on tigi, ɓee ɗo ɓe woonday fii kala ko ɓe seedeeɓe, ko ɓe woondinte kadi. Ɗimmun ɗum, nokku ɗimmo on, fi shahadati azawji ala zawjatihi bizina. Si gorko seedike ɓeyngu mun no waɗi zina, tawaama gorko tawdi ɓeyngu mun ɗum e gorko janano hiɓe waɗde zina. O heɓaali addoygol seedeeɓe nayo. Ɗo, fii wota o waɗe hidde, so o wii ɓeyngu makko waɗi zina, ko o yiiru ɗe gite makko goy ɗiɗi. Ɗum non tun gaynata. En feƴƴino to ka li'aan. Ko bee o seedo seedankaakuuji ɗin nayi. Mi waɗi Allah seede, mi seedini Allah, mi seedini Allah, mi seedini Allah. O waɗi zina. Mi seedini Allah, o waɗi zina. Mi seedini Allah, o waɗi zina. Si tawi mi kansumo, yo kuddi Allah yanu e hoore am. Ɗo o yi'u, kono yi'ugol ngol tun gaynata, ko bee o woonda kadi o watta hoore ɗon. Sabu Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Walladhina yarmuna azwajahum wa lam yakun lahum shuhada'u illa anfusuhum, fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina as-sadiqin." Ko ɗiɗo nokkeeli ɗiɗi, seede woondinte, sinaa ɗum seede woondintaake ko yo lande, ya seedi ɗum o inna hii, ko ni mi yiiri, maa ko ni mi anndiri, maa ko ni mi tawano haa mi waɗiri ni. Kono ɗiɗo nokkeeli ɗiɗi, o woonday kadi, o watta hoore ɗon. Ad-dabitu thalithu, tonngirde tammere nden, man takunu alayhi al-yaminu, ko hombo woondinte? Takunu ala al-mudda'a alayhi inda faqdi bayyinati al-mudda'i. Woondoore nden no fawoo wullitaaɗo e hoore mun on, saanga wullitiiɗo on ronki heɓude seede. No wi'irɗen non. Wonde kadi nden woondoore no wona e hoore hombo? Takunu ala al-mudda'i idha kana lahu shahidun wahidun fil huquqil maliyati. Nden woondoore no fawoo kadi wullitiiɗo on e hoore muɗum, si tawi himo mari seedeejo gooto, kono o maraa ɗimmo, tawa ko fii haqqeeji jawdi, ko yowondiri e jawdi, wonaa hiddeeji, wonaa kirimji, ko fii jawdi, ko fii ñamaale, ma ko fii location, e ko wayi wano non. Ɗum ɗo ko seedeeɓe ɗiɗo haani. No sella seede gorko gooto e seede sonnaaɓe ɗiɗo. Kala ko yowondiri e jawdi. No jaɓe kadi seede gooto gorko e woondoore wullitiiɗo on. Ɗo kadi si ko gooto pet o heɓi seede, maana jooni mi ñawlike ma, mi yoɓaali, a wullitoyke, ay ni miɗo ñawli ma, min ni min mi ñawlaaki ma dey. Docteur ɗo ñawli mi dey 1 million, min mi ñawlaaki ma fes. Ñaawo on inna ene, maarel aɗa mari seede? Ii, hombo woni seede ma? Ko Isa Jawɓe. Isa Jawɓe aray nayi, min miɗo tawa. Ko ka studio, ko ɗon docteur ñawli maarela 1 million. Min miɗo tawa. Ñaawo on ko duwa ma wiide, hombo woni seede ma ɗimmo, addu ɗimmo. Ina o, mi mara. No seede gooto ƴettataake. A, ya wakkili wondugol. Watta e hoore seede ma gooto on. Inna hii. Ɓe a wondu. Inna billahi. Docteur no joganiimi 1 million. Ɓe ƴettuno ɗi nokku kaari. Ɓe jonnitaali lan ɗi haa jooni. Cheikh Isa inna min ko mi seede. Eyo, aray gasi waɗɗike docteur yo ɓe yoɓu ɗi. Si pooɗondiral ari hakkunde sonnaajo e moodi mum, sonnaajo inna, min mi hendaaki teŋe am on. On teŋiranno 500 000, mi hendaaki ɗi. Gorko on inna, "A'o, min mi jonnino ma ɗi." Debbo on heɓi seede gooto, petti on ɗon inna, "Ha, min ko mi seede, o jonnaano." O hiwrino tun, kono o jonnaano few. Ɗo sonnaajo yo wondu, o watta e hoore seede makko gooto on, o hetta teŋe on. Ko wano non affaire jawdi, kala ko yowndiri jawdi. Seede gooto, si ko gooto heɓi, ko be o watta wondoore hoore ɗon, si ko yo jonnite goonga. So o heɓi non seedeɓe ɗiɗo, alhamdulillahi, ɗum ɗon gayni, haray o jonnitete, o ñaawante gon kanko jeyi ka, na hato ñina himo wonda. Sabu, Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki, hadis mo Abdullah ibn Abbas filli, o maaki, "Law yu'ta an-nasu bi da'wahum ladda'a nasun dima'a rijalin wa amwalahum." "Walakin al-yaminu ala al-mudda'a alayhi." O maaki, si yimɓe ɓen jonnitaama wullitanɗe ko ɓe wulliti kon fop, wonde kon ti wullitoyne ko goonga ma, i ko an jogii goonga. O wi woɓɓe goo wullitoyto ƴiiƴe yimɓe e jawle maɓɓe, inna kaari ko kaari barminimmi, ko kaari waɗi ɗum ɗo, kaari waɗi ɓiɗɗo an on, kaari noddito e maɓɓe jawle kadi, kaari no joganimi huunde kaari, kaari no joganimi huunde kaari. O wi kono wondoore no fawi wullitaaɗo e hoore mum on, si tawi wullitiiɗo on alaa seedeeɓe. E hadis mo jannguɗen nga, hadis Wa'il ibn Hujri, ɗaɗo maaki, "Shahidaka aw yaminuhu." O wi ko seedeeɓe ma ɓen ɗiɗo, sina ɗum ko wondoore mo wullita on e hoore muɗum. Fi riwayatin, "Alaka bayyinatun," iɗa mari seede? Qala la, o wi, "Owe." Fa qala lil yahudi, "Ihlif," o wi'ani al yahudu, "Jon yo wondu," o hetta hoore makko. Abdullah ibn Abbas inni, "Qada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi yaminin wa shahidin." Nelaaɗo ñaawiri wondoore e seede gooto. Seede gooto mo wullitiiɗo on addi e wondoore makko, kanko wullitiiɗo on, o ñaawani mo wonde kanko jogii goonga, e tawi ɗum ko fii jawdi. Ɗum ɗo holli wonde ka affaire jawle, ɗon na be seedeɓe ɗiɗo timma. Si on tigi heɓi seedejo gooto, o woodi, o watti hoore on seedejo ɗon, haray o hetti goonga ka. O gayni ɗo dambugal fii ñaawarne ko berɗum ɗo, o addu noon no lutti yeeso fii processus on, procédure on no lutti kadi fayin fii seede ɓen ko hombo gassa wonde seede, hombo on gassa wonde seede. Kono o lombi ɗum ɗo, ngal ɗo dambugal kol yeeso ɗo fotno ngal naɓude. Ke o ukki ngal hakkunde piiji ɗiɗi humondirɗi. Kono ɓay o ukki ngal ɗo janngel ngal. O wi babul qismati, dambugal fii senndugol. Waɗi senndugol ko noone kadi e ñaawore no aray wonde pooɗay haa tawa ko be ñaawe. Senndugol ko kafa. Wa fihi dabitani, ngal dambugal ɗo no jogii tongirɗe ɗiɗi. Adabitul awwal, tongirde aranere nden, al qismatu naw'ani, senndoore ko piiji ɗiɗi. An taradi wa ikhtiyari, ko senndoore e hoore welaye suɓagol, tawa na doolegol fes. Ɓe fof ɓe haalda, ɓe fotta, ɓe na e weltori sennde yandi. Wa hiya, ɗum ɗon woni ma fihi dararun aw raddu iwadin. Koko tawata, ma fihi dararun aw raddu iwadin, koko tawata no e muɗum lorra, ma no e muɗum, ruttindirgol, rambusindirgol, senndugol huunde nde tawata, goɗɗo e maɓɓe heɓay lorra si senndaama. Ma ɓe fof haray ɓe lorroto seeɗa. Kono ɓe taw solution ko ɗum ɗon. Ɗo ko si ɓe fof ɓe weltori, ɓe jaɓi, si ɓe sennda. Ma hara senndugol ngol be goɗɗo rambusa goɗɗo, wawata ko senndaade, feccata ko won hakkunde maɓɓe teri, ko be goɗɗo rambusa goɗɗo. Ɗo ko be ko haldi fotti, ko si ɓe jaɓi ɓe fof. Hinaa ɗum doolataako. Ɓay si doolaama, no waawi ka on tigi o wiya jooni be sende, tawa noon si sendaama, oɗa kañum perday seeɗa, woday ko perde. Jooni noon, mo perdata on gañotooɗo ngo, o wiya ko be obligatoire, ko be sende. La. Haray o ñaami, o ñaama jawdi oya ndi, e hoore o weltora. Allah subhanahu wa ta'ala no wi, "Ya ayyuha alladhina amanu la ta'kulu amwalakum baynakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum." Wa an Ubada bin Samit qala, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qada alla darara wala dirara. Nelaaɗo ñaawi wonde lorrugol alaa, lorrindirgol alaa, jaɓugol lorregol alaa. Ibnu Mundir no wi, "Wa ajma ahlul ilmi mimman nahfazu anhu." O wi fottani yimɓe gandal ɓen, ɓe men maanditi konnguɗi mun ɗin, anna jama'atan, wonde jama, law ja'u, si ɓe ari, ila hakimin bi baladi, ɓe ari e ñaawoowo e leydi, minal buldani, modde e leyɗe ɗen, ɓe ari ka ñaawoowo on, ka juge on, maa ko ka lanɗo on, wa bi aydihim ardun, hiɓe mari leydi, aw darun, maa galle, aw aradun, maa marchandise, piiji, minal urudi, immorde e piiji huutorteeɗi. Wa aqamul bayyinata, ɓe addi dalil, ala annahum malikun lahu, wonde ko kamɓe jeyi ɗum, kono ɓe kafu. Wa sa'aluhu, ɓe landike mo, an ya'mura, nde o yamirta, an yuqassama baynahum, nde ɗum sendete hakkon maɓɓe, dhalika, ɗum kon ko ɓe kafi ɗon. Wahtamala shay'ul qasma, tawa hunde kadi no jaɓa sendaade. Anna qasma dhalika yajibu baynahum, wonde sendugol ɗum ɗon no waɗɗi hakkunde maɓɓe. Masalan, yimɓe kafuɓe leydi, ɓe ara ɓe inna laamu ngun, meɗen faala lotisaneede, men sendane. Tawa leydi no jaɓa lotisagol, no jaɓa sendagol hakkunde maɓɓe, hara ɓurdaali. Ɗum ɗo no waɗɗi yo laamu ngun yo yamir ɗum ɗon lotise sende hakkunde maɓɓe. Si tawi, si lotisama, wawata ko feccaade hakke maɓɓe, luttoyay toon goɗɗum ko sendataako, ɗo ko si ɓe fof ɓe jaɓi. Si ɓe fof ɓe jaɓi, ɓe weltori, hara ella ala. Wa qala, fayin o wi kanko Ibnu Mundir, ajma kullu man nahfadu qawlahu min ahli al-ilmi anna al-arda idha kanat bayna shuraka. O wi no fottani kala joomiraaɓe gannde ɓe men maanditi konnguɗi men mun ɗin, wonde leydi si ndi woni hakkunde yimɓe kafuɓe, wahtamalat qismata, tawi leydi ndin no jaɓa sennditeede, an gayri darari, hara lorra ala, yalhaqu ahadan minhum fihi, tawa on lorra ɗon hewta e goɗɗo e maɓɓe sabu senndugol ngol, alaa to lorra fus. Wa ajma'u ala qismatin, ɓe fottani kamɓe kafɓe ɓen senndugol, anna qasma dhalika yajibu baynahum, wonde senndugol ɗum ɗon no waɗɗi hakkunde maɓɓe. Idha aqamul bayyinata ala usuli amlakin, si ɓe addi dalil wonde lasli jeygol ngol ko kamɓe jeyi. Si yimɓe ari ɓe inni ɗum ɗo, ɓe addi dalil wonde ɗi leydi ɗo ko kamɓe jeyi. O zone ɗo ko kamɓe jeyi mo. Ɗi parcelle ji ko kamɓe jeyi ɗi. Ɓe fottani wonde ko ɓe sennduɗi hakkunde maɓɓe. Tawi hiɗi jaɓa senndaade, haray senndugol ɗi hakkunde maɓɓe no waɗɗi. Ɗum ɗo woni taradin wa ikhtiyari. Feccere ɗimmere nde, an ikrahin wa ijbarin, ko doolugol, ko doolugol, forsugol. Senndirgol force. Bee sennde. Yiɗɗa, a yiɗa, en sennday. Alandaaka few. Ko honɗum? Wa hiya, ɗum ɗo, ma la darara fiha, ko ko tawata senndoore nden hara lorra alaa hay gooto e maɓɓe si senndaama, wala radda iwadin, hay gooto kadi remboursata goɗɗo. No senndo, no fecco e hakkunde. Innen ko mbuuɗi. Ko 1 million woni hakkunde yimɓe ɗiɗo. Goɗɗo e maɓɓe ni sennden ɗi. Oya lantaake, oya yandi mi jeejima sennden. La, ko en sennday. Piiji ɗiɗi fotayɗi no hakkunde yimɓe ɗiɗo. Ha? Yimɓe ɗiɗo kafaama, téléphone ji ɗiɗi, ɗi fof ko ɗi modèle gooto. Ɗi fof hiɗi fota, ko ɗi fof ɗi ka carton. Goɗɗo wiyata, "Non, non, ko en walli kafo ɗi jooni, golliren, mi gollira on ɗo seeɗa, mi jonni an kadi gollira on ɗon ka o." La, senndugol ngol ɗon, yiɗɗa, yiɗa, ko e sennde. Ɗum ɗo, kala ko tawata, Si senndaama, lorra alaa. Amma si senndaama, lorra aray, ɗum no ko haaldi fotti. Kono waɗi Ibnu Mundir no wi'i, "Wa ajma'u ala lu'lu'atin law kanat bayna jama'atin." Ɓe fottani jooni jaamarre, hara no hakkunde yimɓe, ɓe kafi nde. "Fa arada ba'duhum an ya'khudha hissatahu minha." Goɗɗo e maɓɓe faala hendaade geɓal mum ngal e mayre, faala nde fusude, henda kum, hetta kum mum kum. Bi an tuqatta'a baynahum aw tuksar. Was jooni ko nde taƴete hakkunde maɓɓe ma nde muncite. "Annahum mamnu'una min dhalika", hiɓe haɗa ɗum, ɗum ɗon hiɓe toŋana ɗum few. "Li anna fi qat'iha", sabu no e taƴugol nde talafan, tilfugol, bonnugol, li amwali, jawle maɓɓe ɗen, wa fasadan laha. Wa kadhalika safinatu, ko noon si ko laana, takunu bayna al jama'ati, ka wona hakkunde yimɓe, yimɓe kafa laana. Laha al qimatul kabiratu, laana kan no jogii qiima njano. Fa idha kusirat, si tawi ka helaama, aw quti'at, ma ka taccitaama, dhahabat ammatu qimatiha, haray nafoore makka on fof yahi, haray ɗum no dagataako. Wal jawabu, ko noon kadi jaabawol ngol, fil mushaf, si yimɓe ɗo kafi kaamil, si ɓe seeki mo e hakkunde, mo bee ko jogii ko yonaali kaamil. Wa sayfu ma kaafa, si ka taƴaama, ka naftor, haray mo wuntere bee nafata. Wa dir e wutte, dolokke, dolokke njandi. Wal ma'idati e taabal. Wa sahfati e pilentiwal. Wa sunduk e keesuwal. Wa sarir e danki. Wal bab e baafal. Wal na'li e paɗal. Wal qawsi e laañal. Wa ma ashba dhalika, e ko nandi e ɗum ɗo, takunu bayna jama'atin, si ɗum woni hakkunde jama, hakkunde yimɓe, haray dagataako sendugol ɗum ɗum, feccugol ɗum ɗon. Haray koye woɓɓe rambuso woɓɓe, ma ɓe yeeyita haa ɓe gayna ɓe hendo ɓe soda. Kono si ɓeyni ɓe kuntitay, si téléphone jooni woni hakkunde yimɓe ɗiɗo, goɗɗo inni jooni, "A, docteur, onon e maare la, mi okki on o caméra ɗo, ma o téléphone ɗo, ma o ordinateur ɗo." Ɗum ɗo feccataako. So a yi jooni, a, adde laɓi, adde kaafa, feccen ɗum ordinateur on hakkunde. An ƴetta e ka clavier ji woni, ka bouton ji ɗi woni ga, min mi ƴetta ka écran on ka yaltata ɗon. Eyi, gooto men naftorta. Idan, ko tawata sendataako kon, ɗo, ko yo ɓe haaldu, ɓe fotta, ɓe ndaara kono ɓe sendita. Ko ya rambuso oya, kaa ko ɓe yeeyito ɓe senda qiima on. Amma ko tawata no waawi sendaade, goɗɗo o kende o defte ɗiɗi, defte goote, fof ko ɓiɗata mutafaqi. A wi en sendata, non, ko en heddoto ɗon ko kafumere. Ko en sendu. Ɗon ɗo yiɗɗa, a yiɗa, en senday. Ko ɗon o ɓenda qismatu taradin wa qismatu ikrahin. Sendugol kono ko hoore welayee, ko ɗum ɗon ko tawata goɗɗo rambusay oya, ma goɗɗo goo lorroto si sendaama. Donc ɓe fof ɓe newna. Qismatu ikrahin wa ijbari, ko tawata si sendaama gooto lorrataako. Ɗo si wiiɗo sendataake on, o jaɓantaake fes, ko forcé ko ɓe sende. Ad-dabitu thani, tongide ɗimmere nden, iza iqtasama bil qur'ati lazimat. Si ɓe sendiri urɓa, ma urɓa on jonni wo, haray waɗɗike, yo oya jaɓu. Sendirgol urɓa, ɗum ɗon no tabiti ka sharia. Ko ɗum sendirte urɓa, koko wawata ko feccaade. Si woni hakkunde yimɓe ɗiɗo, gooto wi muññanta ko oya. Ele ko gooto wawata naftorde, ɗo haray ko urɓa watte. Dalil mum, e ñande goo, sonnaajo ari ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O wi, "Nelaaɗo, moodi an accitii lan. Meɗen heɓidi ɓikkun." O wi kadi o jatta ɓiɗɗo on e juuɗe an. Laano maaki o woye. Gorko on inni o woye. Ko hombo waawi heedude hakkunde an e ɓiɗɗo an? Ko ɓiɗɗo an. Debbo on darori to, gorko on darori to. Nelaaɗo maaki jooni, "Istahima fii, waɗe urɓa e makko." Honno waɗi ton urɓa? Innen jooni awa paykun, mo faalaɗaa wonde mo yahu nanga junngo makko ngo. Nelaaɗo maaki paykun suɓo, ɓuranɗo ma o e ɓee ɗo. Fakhtara ummahu fa dhahabat bihi. Paykun kun suɓoyi neene mo, yehi nangi junngo neene makko ngo. Nelaaɗo maaki yahe, yaadu e makko. O yaadi e makko. No ara e nokkeeli ka tawata waawata ko senndaade. Si tawi waawata ko senndaade, aray ko urɓa watte. Si urɓa on non waɗaama, ko urɓa on yaltini kon, ko ɗum ɗon, ko fof ko jebbilo hoore ɗum ɗon. Nelaaɗo waɗayno urɓa so fokkiti yaltugol, sonnaajo mo o yaadata on. O inna ko gooto mi yaadata e muɗum. Naa ɗiɗo. Jooni non ko hombo? Ene waɗa en urɓa. Jooni, no waawi waɗde maande hun. Tun waɗa ciifun tun, si ɓe jannga moƴƴi, tawi winndu toon hay fus, waɗa ciifun tun. O inna o wi kun ciifun. Kun ɗo. Ino ko on nayo. Kaydi hoye nayo he. Ko kaydi hun gootu mari ciifun. Kala ƴettoyɗo kaydi hun ka ciifun kun woni ɗon, haray ko min e on ɗon yaadata e ngal ɗo umra on. O yaha o hucca to, o ñobba koye haa moƴƴa. O jonna paykun si mo faala. O inna naɓu ɗon, inna mo ɓe o ƴettu ɗon gokkun. Paykun kun adda. Nena kaari ƴette ɗo gokkun. Nena kaari ƴetta. Awa, hajja en ƴette ɗo gokkun. Onon kadi ƴette ɗo, onon kadi ƴette ɗo. Ina awa, mo ɓe yo fontu. Ɓe fonta. E, ko hajja kaari, min ɗo kun ɗo no yin ɗo ciifol. E, ko hajja kaari ƴettoy ko ciifol ngol woni ɗo. En ba alhamdulillahi. Hein? Haray ko yo ɓe luttu ɓe jaɓna. No, miɗen anndi ɗum ɗo. Ɗum ɗo ko eɓɓana. Miɗo anndi no gasa haray ɓe wowlanno mo. No gasa haray ɓe sowndino mo ko ni gerte, ko ni kun wayi, ko ni kun wayi. La, ɗum ko ɓay haray ɗo ko Allah sendi. Jaɓugol urɓa, ko jaɓugol sendore Allah. Allah yeɗi mo jaɓu. Ɗum ɗo e piiji buy. No ana jooni wona poste ji yimɓe ɓe fota voix ji. Enen ko wongol almaami, ma ko wongol président de la République, ma ko wongol chef quartier, ma ko wongol premier ministre, ma ko wongol ɗum ɗo. Ko heɓo candidat ɓe ɗiɗo. Critère ji ɗi fof fota ter, gooto ɓuraali oya. Ko e innde jooni yahe e diisondiron toon, muññondira noon. Ɓe yaa ɓe gunndoo, ɓe ronka fottude. Mo ɓe inna min ɗo ko min. Ɓe ara ɓe tawa en kadi. Jooni, solution on ko waɗugol urɓa. Jooni meɗen waɗde ɗo kaydi hoye ɗiɗo. Min winnda ɗo Raisu Dawla, président de la République on. Ɗa min winndata hay fus. Ñobba kaydi hoye koye min wallina en. Are, are ƴettu. Mo ɓe ara ƴetta gokku fonta. Windi kay noon Raisu Dawla, chef de l'État on. An a wuyni, a gañike. Ɗum no ara, no ɗuuɗi, no ɗuuɗi ka arata. Tawa ko ɗum ɗon woni solution on. Ɗum ɗon koko newna, ko yamira, haray yo neɗɗo on ko yo jaɓu ɗum, o lappa daande, o annda ɗum ɗo ko Allah woni ko suɓi. O ittintini, o inni illa fi haalatayni, sina haala alhaaliji ɗiɗi. En jaɓay urɓa on, sina hara ko alhaaliji ɗiɗi yaltitoy. Zuhuru aybin majhulin fi nasibi ahadihima. Si ayibe yaltitoy mo anndanooka e geɓal goɗɗo e maɓɓe. Jooni, innen ko terenji parse ɗiɗi koole. Kono goɗɗo e majji no heedi ka autoroute, maa ka tarawal janal. No jogii valeur ɓuri oɗa. Oya ko nder woniri, oya ko ka taraw jano fewti. En sendi mo ɓe inni min ɗo ko heeduɗo ka taraw jano on ko on mi ƴettata. Honno watten? Ɗo ko imma valoriser, waɗen valeur, oya rambusa, oya valeur ko ɓeydi ko, o hetta. Si ɓe yi o, min ɗo mi rambusata, ko urɓa watte. Si urɓa on yaltinoyi, tawi geɓal goɗɗo e maɓɓe, jaka, laamu ngu woni, waɗi noon zone réservé. En annda. Zone réservé on ƴettoyi e geɓal goɗɗo goo, tawi jaka ɗum ɗon, ɗum ɗon en firtay. Wiyataake, "Non, ɓay urɓa waɗi, min mi hendike lanni, c'est fini." Si tawi ayibe yaltoyi e geɓal goɗɗo e maɓɓe, anndi ɗo urɓa on ko piiji ɗiɗi mo ɓe hendike. Kono goɗɗo e maɓɓe ko hendi kon tawi ayibe no to mo anndanooka. O yi ko majhul. Ɗo firtete. Firtete urɓa on firtete few. Ɗon goo. Ɗiɗi, Zuhuru ghabnin fahishin fi nasibi ahadihima. Yaltutugol janfa, janfa njana feeñuka e geɓal goɗɗo e maɓɓe. Jooni, enen fayin ka terenji ɗon. Ko ɗiɗo kafi, oya alaa ɗo. Ɓe sendi, innama jooni ko waɗe urɓa. A urɓa waɗaama hakkunde maɓɓe, kono ɓe jaka ko paykun, ko ɗayɗo e ƴoyɗo waɗi ɗi urɓa on. Ƴoyɗo on ɗaɓɓi woɓɓe kala banteeɓe, ɓe waɗi ɗi urɓa on, tawi, janfa no nder ton. Janfa kan non feeñoyi, annda jaka hee, oɗo ko urɓa kono, ko urɓa janfa. Si urɓa janfa ani ɗum tawi oya jaka no perti to moƴƴi, ɗon kadi mo waawi salaade fes, ene non no mi anndaano. Min mi anndaano ko janfa. Jaka si ko niinu, min yo anndi mi jaɓataano few. Ɗum no dagaaki haray ko ɓe firtu. Sabu honɗum? Rasul sallallahu alaihi wasallam maaki julɗo, ko musiɗɗo julɗo ɗimmo mum. Dagantaako mo ka o yeeya mo ngeygu tawa ayibe no nder ton, tawa o anndaano. Tawa himo annduno. So wonaa hara o ɓanginana mo, o anndina mo. Ɗum haray dagataako few, haray ɓe firtay few. E nokkeeli buy, Nulaaɗo men sallallahu alaihi wasallam no holli wonde ngeygu, si ari tawi janfa no nder ton, haray ko firtetee ɗum. Ɓe njangino ka ngeygu to dambugal buyu, o maaki, "La talaqqaw aljalaba. Faman talaqqahu fashtara minhu, fa idha ata suuqa fa huwa bil khiyar." Taw nyahu sakkoyo ɗon ñaameteeji addeteeɗi ka saare ɗin, sakko ɗon ka ɓaawo saare to. Yawon to nin koya dibirka to, sakko ɗon ton, soodon piiji ɗin fop. Soodiron piri mayɗo, janfoɗon ɓe ton. O wiile mo jaɓɓoyke ton soodi e juuɗe maɓɓe, wari piri on. Si ɓe ari ka maakiti, ɓe tawi jaka ko ɓe janfaaɓe, haray hiɓe suɓina hakkunde hettugol marchandise ji maɓɓe ɗin, ɓe yeeyana hoore maɓɓe, ma ɗum ɓe ya ɓeydutugol e ko ɓe ɗuytuno kon sabu janfa. Ɗum ɗo haray si tawi kadi ka sendugol ɗo, ɗum kadi haray ko wano non, si yaltiti janfa ton, haray ko yo ɓe firtu, ɓe fuɗɗito e ba. Naam, gaynite ngal dambugal ɗo, naya ɓunɗum ɗo, babu da'awa wal bayyinati. Dambugal yewtay ngal fii wullitanɗe e seedeeji, seedeeɓe. Wa fihi dabitun wahidun, o ngal dambugal ɗo, ko tongirde wootere woni e maggal. Idha tada'aya aynan, si ɓe wullitike e piihu, wala bayyinata li ahadihima, hay gooto e maɓɓe alaa seede, falaha ahwalun arba'atun, haray on kun piihun ɗon no mari alhaaliiji nayi. Yimɓe ɗo pooɗondira piihun, tada'aya. Mo ɓe inna ko min, ko min, ko min, ko min, ɗum tada'aya. Mo ɓe inna kañum jeyi piihun, inna o téléphone ɗo. Min na ko min jeyi mo, inna ko an jeyi mo. Hay gooto e meɗen alaa seede. Ɗo ko alhaaliiji nayi no ɗo. Alla takuna al aynu bi yadi ahadihima wala thamma zahirun. Ko nde tawata kun piihun ku alaa e junngo hay gooto e maɓɓe. Jooni ko teeren. Mi ara min na ko min jeyi teeren o. Inna ko an jeyi teeren o. Hay gooto men hoɗaa ton. Hay huunde ko feññinta ko wallitoto goɗɗo e meɗen e hoore oya wonde ko kanko jeyi alaa. Gooto aawaa ton, gooto remaa ton, gooto darnaa ton, gooto waɗa ton hay huunde. Ani piihun kun naa e junngo maɓɓe woni. Ma otowal ko dariingal. Mi ara min na ko min jeyi ngal. Wi'a ko an jeyi ngal. Ɗon ko alhaali goo. Ɗo, si ko non wayi, fa yatahalafani wa yatanasafaniha, ko yo ɓe woondu kamɓe ɗiɗo non, ɓe senda ɗum e hakkunde. Jooni teeren o, gerdama, yani, hay gooto men heɓaali, addaali kaydi, addaali, dalil. Ko woni yimɓe ɓen inna, "Ha, menen ɗo, ɓee ɗo fof no ara ɗo. Ɓe, oɗo ara e ndaara o teeren ɗo, wonde ferto, oɗo kadi ara e ndaara teeren on ferto." Jooni ko honno ɓe watta? Mo bee yo wondu. Oɗa inna, "Billahi, o terrain ko min jeyi mo. Oya kadi na billahi, o terrain ko min jeyi mo. Si ɗum waɗi, andi ɓe fota, o yo terrain o fecce hakkunde, ɓe hen ɗo. Limadha? Li anna kulla minhuma munkirun li da'wa al-akhar, wa huwa mudda'in lil ayni, wala bayyinata li ahadihima, wa li istiwa'i ma fi da'wa, wa laysa ahaduhuma awla biha min al-akhar li adami al-murajjih. Sabu goɗɗo e maɓɓe kamɓe ɗiɗo non, goto maɓɓe kala no yeddi ko oya woni e nodditade kon. Ko oya wi jeyal oya ngal, mo ɓe no bugiti. Mo ɓe no wi'i hunde nden ko kañum tun jeyi. E kadi mara hujja. Ɓe fof ɓe mara hujja. Idan ɓe foti ka nodditagol, ɓe foti ka angal hujja. Angal dali, angal seede. Ɓe fof mo ɓe ka wiigol ko kañum jeyi hiɓe fota. Ka angal addugol dalil e seede hiɓe fota. Idan ɓe foti e hunde. Ɓe senda hakkunde. Ɗon goo. Ɗimmu ɗum, an takuna biyadihima, ko nde piihun ko wonta e jungo maɓɓe kamɓe ɗiɗo non, mo ɓe no nangiri sengo. Ko téléphone an, ko téléphone an, ko téléphone an, ko téléphone an. Aren tawen ɓe ɗo. Yimɓe ɗiɗo nangodiri e téléphone. Mo ɓe no jogori sengo, mo ɓe no na ko min jeyi, ko min jeyi, ko min jeyi, ko min jeyi. Joni, jaɓen téléphone o, darɗen. Aha. An, ko honɗum woni dani wonde ko an jeyi o téléphone? Mi ala dali, kono Allah no andanimmi ko min jeyi mo. An non, min kadi mi ala dali, kono Allah no andi ko min jeyi mo. Joni hay goto o mara seede, o ɓe tan o wujju. Idan ko honno watten ɗon, ko yo ɓe wondu kamɓe ɗiɗo non, ɓe senda. Ɗo, fa yatahalafani wa yatanasafani ha aidan. Ko yo ɓe wondu kamɓe ɗiɗo non, mo ɓe wonda, on tuma ɓe senda e hakkunde. Jon téléphone o feccata ko e hakkunde, ɓe joni téléphone o naɓe mo yeeyiten mo, ha gayne mbuɗɗin feccen ɗi hakkunde maɓɓe, mo ɓe jonnen ɗum feccere. Sabu goto kala ko mudda'i, ko mudda alayhi. Tammun ɗum, an takuna biyadi ahadihima fahiya lahu biyaminihi. Ko piihum poɗodira kun kun, yo taw hara si kun e jungo goɗɗo e maɓɓe. Joni téléphone ko min jogii mo. Ara ina, docteur, o téléphone mo jogi ɗon ɗo, ko min jeyi mo goy. On ɗum? Na téléphone anni. Ko téléphone anni. On wujjam mo. Joni, o téléphone o wongol e jungo an, ɗum no naɓi ha muutoyi wonde ko min jeyi. Se lasli ko woni e jungo neɗɗo ko kanko jeyi. Ɓay se ndaari, yimɓe ɓen, mo ɓe ko jogi ka jungo mum ko, en taway 99%, mo ɓe ko jogi ka jungo mum ko kañum jeyi. Si en noon jogiiɗo ko woni e ko jogiiɗo ko tawa kañum jogi kono na ko jungo goɗɗo o ittoyi, ko wujjaaɗo, ma ko jattaaɗo. Idan ɗo, haray jogiiɗo on ko kanko jeyi kono o wonday. Min na billahi o téléphone mo mi jogii ɗo, ko min jeyi, wona an jeyi mo. Ɗon hare lanni. Ɓe inna wad'ul yadi yadullu alal milkiya. Naya mum ɗum, an takuna biyadi thalithin. Yo taw hara hunde nden ko e jungo tammo woni. Joni, terrain o, goɗɗo no dani ton, annexe no nder ton. Mi ara min na terrain o ko min jeyi mo. Ammar la ara ina terrain o ko an jeyi mo. Wonɗo ton o ngo inna min do, miɗo ɗo, kono no min na min jeyi goy. Min miɗo andi o terrain, mi tawmo ɗo tun, mi darni kon annexe un ɗo. Mi heɓa kam mi wona ɗo. Mi faggo, kono na min jeyi. Idan, hunde nden na e hakkunde ala e jungo poɗodirɓe ɓen ɗiɗo, hay goto maɓɓe jogaaki. Ko e jungo goɗɗo goo. Ko honno ɓe watta? O wi, "Fa yahlifu li kulli wahidin yaminan wa ya'khudhuha fa yahlifu li kulli wahidin minhuma wa ya'khudhuha." Yo ɗo ma'ana mum, kanko wonɗo mo hunde woni e jungo mum on, kan kadi mo inni ko kanko jeyi. Jon noon ɓeyɗa ɗo mo ɓe no wi kañum jeyi. Hein? Ma ɗum, ɓeɗo ɗiɗo no wi ko kañum jeyi, Kono ɓe ɗiɗo non, huunde nden alaa e juuɗe maɓɓe. Ko e junngo goɗɗo goo woni, on ɗon no wi'i ko kañum jeyi. Jooni ko honno nden ɗon ɓeeɗa ɗiɗo no ɓe mara seedeeɓe? O woonda e woondooje ɗiɗi. Fii yo heddo, ɓay ko ɗiɗo wi'i no jeyi. O wona oɗo no, "Billahi wallahi a jeya an ɗum ɗo." O inna an kadi, "Billahi wallahi a jeya." Haray o heddori. Amma si tawi kanko mo qirriti wonde na kanko jeyi, ɓeeɗa ɗiɗo, haray no woni ka alhaali arano, piihun kun na e junngo maɓɓe, na e junngo hay gooto e maɓɓe woni. Ɗon e wiino, si tawi ko tindinta wonde ko goɗɗo e maɓɓe jeyi alaa ko feeñi, ko ɓe wonondir, ɓe senda kun hakkunde. Ibnu Qudama o wi, "Wa jumlatuhu anna ar-rajulayni idha tada'aya aynan fi yadi ghayrihima wa la bayyinata lahuma fa ankarahuma fal qawlu qawluhu ma'a yaminihi bi ghayri khilafin na'lamuhu." O wi, si tawi yimɓe ɗo pooɗondiri huunde, tawa nden huunde nde ɓe pooɗondiri ɗon alaa e juuɗe maɓɓe kamɓe ɗiɗon, ko e junngo goɗɗo goo woni. On ɗon non, kañum e hoore mum inni, "Hey, ko wonɗon wolde ko, ko sama kala. Min ko min jeyi." Haray konngol ngol ko konngol makko, ɓay ko e junngo makko huunde nden woni. Kono non o wonday, o wondana gooto e kala. Gooto kala fii yo pottin konngol mum ngol, o innay, "Wallahi, na an jeyi ko min jeyi. Wallahi, na an jeyi ko min jeyi." On tumaati haray o hendike ɗum ɗon ko kanko jeyi. Haray ko ɗo dambugal fii wullitaan ɗum e seedankaakuuji ɗin, ko ɗo hatti. O addoyay fii dambugal seede ɓen kadi yeeso ga. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamu en kadi na faamu selluɗo, arsika en kadi gollitirgol. O jaɓana ko on e golde kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin. Wambiro e ngal ɗo, darsi gooto luttuɗo. Jaka. Wiyeteende Bidaya ɗum no faɗɗi, haray noon alhamdulillahi no moodi e fota, ɓen seeɗa. Haray hannde hiɗen e darsu 52ɓo on. Darsu 52ɓo on no hokkititte noon kala musiɗɓe hatonjinɓe, fedduɓe fof haray no wanooɓe e henndagol ɗiɗo ka site maɓɓe internet e ka application. Ko wanno no newo henndagol ɗi ka Telegram, wano wonande musiɗɓe ɓen siiɓe ka Facebook. Si ɓe ndaari ka hoore vidéo ɗon, lien Telegram no waɗa ɗon, si ɓe ñoƴƴi, ɓe waawa yi'ugol defte ko defte ɗum jannde kon fof, nde ɗe deftere no jeyaa ɗon. Haray noon hiɗen encourage musiɗɓe ɓe jokkitaade fof, ɓe wakkilo, ɓe yaha ɓe jokkito nde ɗo deftere, ɓen ɓe yehi jokkitike nde ɗo e defte ɗo ko wona nde ɗo. Ko ko hatonjinten e lanndagol buy, haray no fanɗi ko hatonjinten e lanndagol e muɗum, hara ɓe ɓanngina fii muɗum ɗo, inchallah. Goto. Bonus. Docteur, ñare lanndal ngal ñare nanan ka ñawlagol tengera. Musiɗɓe buy no adda ngal lanndal, wonde jooni ka ñawlagol tenge. Ko tena ɗo ɓeyni makko, soit o ñawɗo, maa ɗum rewɓe heɓoya difficulté hella ka tenge. Nde woodi noon arooɓe inna si tawi woni gorko ñaami e tenge ɓeyni mboɗi. Haray ɓiɓɓe ɓen, haray na halalɓe, ma addooɓe siga ɗin ɗon fof, ko ɗum wonta ñaawa ɗum ɗon ñawlagol tenge on. Maa ɗum ñawlagol ronka yoɓutugol. Maa ɗum ko ñawlo yedditiral aroya an to maɓɓe ɗi, ɗi renndaaki, ɗi heddaaki. Haray ko ɗum ɗo ñawlo. Ñawlagol tenge on, ka dagagol, ka lasiri no dagi. No dagi dewgal hume, hara tenge on ko ñawlaaɗo. O foppu makko. Hara hay huunde hiwraaka ɗum. No dagoo, dewgal ngal no dagoo few. Alqur'aan no sifani en ɗum, haray no dagi. Jooni, kono mo ñawlike teŋe, wonaa teŋe tun non, no waɗɗii yoɓugol tentini teŋe, ɓay ko ɗum ɗon waɗi haa sonnaajo on dagani on tigi o firti wudere sonnaajo. Wonaa fijirgol ɗum ɗon, yimɓe non no fijiri ɗum no heewi, tentini si ko daabeeji woni ko hiwraa, innaa ko ngaari. Ko heewi kon fayda ko on tigi wondi ngaari. E kala ɗo ka ngaari maayiroyi e doŋi ɗin, e ayɗe ɗen, nden hitaande ɗon aray ko ndin ɗon ngaari. E ndi, on nani nde ngaari no maayi nokku kaari. Ko ndin. Ɗum ɗon ko haanaaka waɗeede hay seeɗa. Jooni non, si wi'en on tigi ñawlike teŋe on, o wondi e sonnaajo ɗon, haa sonnaajo on jibinani mo ɓiɓɓe ɗiɗo, ɓiɓɓe tato. O kuylitoyi, o inni kanko o yoɓataa teŋe on bes. Ani yetti sooɓe goo no waɗa ɗon koy. Tentini ma si ɓe haɓi jooni tawi ko ɓe sertu. E debbo, mi tortike hoore am. Na, awa, mi accitiima. Teŋe an on, teŋe an. Ko an anndi. Na a yehi, na en seedi. Ɓe jonnata. Ɗum ɗo no hulɓini moƴƴi non. Ɗo haray debbo on no jogii haqqe wullitoyagol ka laamu, ɓe henndoo o, ɓe waɗa mo ko joge bonɗe. Ɓe naɓa mo maison centrale, o wona toon ko foti, wona ɓe o yeggite toon tawa duuɓi 2. Tawta toon excellence kaari, excellence kaari. Ko ɗum haani, puisque ko dugulayaagal. Kono ɓiɓɓe ɓen na fattuɓe. Ɓiɓɓe ɓen wona ɓe fattu, ko ɓii halal, ɓii dugula. Ɓe mara noon baaba kelɗuɗo. Kono noon ɓe mari baaba. Ay, sabuna wiigol ɓiɗɗo mara baaba, e sharia on, ɗum teddi e sharia on haa feƴƴiti. Ko ɗum si ɓama garan ngu ka fiile ko fanɗi wo, ko ɗon ko fiilete. Ɓee ɗoo ko ɓii halal, kono ko ɓii ɓe kelɗa. Jooni noon, si gorko e ɓeyngu mum yeddondiri embere teŋe on. Innen jooni, gorko on inni ko ngaari wootiri teŋirno. Debbo on inni ko ga'i ɗiɗi. Ko konngol hombo ƴetteten? Tawi seedeeɓe alaa, en heɓaali ko seeditoo. Farlen tun, kono heewa, aray teŋe no annda si hiwraama, aray yimɓe no ɗon. Kono farlen yimɓe in, a, menen ɗo men yeggiti, ko honno de hiwrano ɗon? Ɓen, a, min anndaa nani. Ɗo konngol ngol ko konngol gorko on ƴettetee, ɓay kanko ƴetti ko hiɓe fottani ngaari wootiri ndi. Debbo on ɓeydoyi to ngaari goo. O woni mudda'a alayhi, mudda'iya. O woni wullitiiɗo on. En anndi toujours, wullitiiɗo on ko kanko tuɗi hoore makko, tuɗi hoore makko ka teddi. Ko ɗum wasi kanko lanndetee seede. Si o addaali seede, aray ko wullitaaɗo hoore mum yo woondu. Gorko on si o woondi, o inni, "Billahi, ko ngaari wootiri haaldunoɗen." Ɗum ɗon aray ko konngol makko ngol ƴettetee. Tawi si ɓe yeddondiri wonde, est-ce que gorko on inna, "Mi jonniino ma mbuɗɗi." Debbo inna, "A jonnaali lan de." Ɗo kadi konngol hombo ƴettete? Konngol sonnaajo on. Ko wonde o henndaaki. Asli on o henndaaki taw. Hein? Ko si gorko on addi seede, seede mi jonneno, hari bappan kaari en no ɗon. Ko kamɓe mi jonnuno hewtimma ka. Ɓen ari seeditike. Naam, ɗum ara o ƴette ko kusina ɗum, ko wiyete jonnu mo. A jonnaali mo, ko bandiyagal faalɗaa mo waɗde. Ha? Debbo on wonda. Billahi on jonnaali lan. Inne gorko on jonnaa mo, bandiyagal on ɗa waɗi sinaɗo men naɓe maison centrale. Naam, aray ko ɗum ɗon woni ko mi annditi kon fewndo e ngal nandal, wa billahi tawfiq. No, si woni tabiti wonde gorko on o jonni waliyaaɓe sonnaajo makko on teŋe on. Ko ben sonnaajo on, ko bappa makko, ko baaba makko mawɗo, ko koto makko. O, ɓen ɗon ɓe qirritike, ɓe hendike. Hannde kadi kanko o ɓortike. Jooni, sonnaajo on ko ɓen ɗon fewta. Ko ɓen ɗon o haani fewtude haa o hendo. Ɓen ɗon imo jogii haqqe e noddugol ɓe kalaama. Wani mawɓe goo ko bandiiɓe. Baabiraaɓe goo, ɓe hento teŋe on, ɓe ñaama, ɓe fanka ɓutte, neene baaba ñaama, fanka ɓutte. Dagay ka ɓe ñaama teŋe on, sina hara ko ɓiɗɗo on okki ɓe. Si ɓe ñaamii le, himo newnana wullitagol ka laamu, o naɓa ɓe ka gendarmerie. Ye, o naɓi ɓe makko, yum makko, o huɗaama, fus o huɗaaka. Ko kamɓe on huɗaaɓe. Ko honɗum ɓe ñaamani ko ɓe jeyaa? Hara dagi ka o wullitoo ɗon, kono hara gorko on kanko o ɓortike fes. Wa billahi tawfiq. Bolis lanni, bolis lanni. Kono muslan seeɗa. Nam si tigi ɓe tedduɓe, hari hannde ko ɗo ne raade, hari no anndi e non e ɗum ɗeɗo ɗum ɓay balɗe tati, kono noon si suumaye on maayi, haray ɗo ko talaata tun, inchallah. Talaata tun. Talaata tun, talaata tun, haray ɓe, inchallah, talaata ko umra, en rewi Allah subhanahu wa ta'ala, waɗde umra, umra jaɓaɗo. Amin. Haray en darawa ɗo, min innan en e talaata, inchallah. Min assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam.